Ça vous reste beaucoup. Donc, madame. Bon, madame, vous nous excusez. Alors, si on vous a dérangé, vous nous excusez beaucoup, quoi. Mais c'est le service. On jaaraama ɗon. Mes condoléances, hein. Merci beaucoup. Merci. Bon, merci beaucoup. Hein? Voilà, vous avez nos numéros de téléphone, non? Oui. Voilà, vous nous téléphonez de temps en temps. Ok. Hein? D'accord. Voilà, en cas de problème. Ok, merci beaucoup. Non, ça va. Ok. On jaaraama ɗon. Allah hokka baraaji ɗin. Ko fii ɓee fayɓe ɓe. Ko ko Monsieur Bari haalaynoo kon fof, a yii hannde ko goonga. En yeddayno ɓe ko ɓe woori wo ɗumannoɗen, ko ɓe woori wo ɗumannoɗen. Naa hannde hino? Hii? Hanki ngen o en ka kale furdo gani naninde ma ko kanko e groupe wi. O. Jooni non, hino ko woni ko. Ɓe, ɓay ɓe naɓaama, ɓe artiraama. Ɗa anndi ko cilootiiji ɓe artiraa ɗo. Jooni non, yo ɓe haalani en ko honɗum ɓe faalaa. Ay, ɓe wowlu ko honɗum ɓe faalaa de, ɓay. Eey, quoi. Eey. Eey, accu ndaara lan si miɗo haalande ma. Siidi non a janɗay fota e kammu ngu, min ko min heɓu ma. Mi yeeto ma ɗum. Wowlanin ko honɗum faala ɗon, wowlanee lan. Nene, min kan ɗo ko mi faala ko yiltitagol mi faala, nani? Ɗum ɗon mi faala. Naa non waɗirten, jaaja. Jooni ko honno watten? Ɓay o wii ko yiltitagol o faala. Hiɗa anndi Monsieur Sow e moodi men woni e golludugol. Jooni habboɗen haa hitaande Monsieur Sow hewti o. Si Monsieur Sow hewti, ɓe jonnay en mbuuɗi ko wondi ɓe kon kamɓe e moodi men. Ɗon en naɓiray ɓe ɗiya, hedditi ɗin waɗen dépense. Kono en waawataa jooɗagol, ɓe jooɗoo. Ko maa ɓe golla, enen si jooɗɗen. Si naa ɗum, ɗum marsata. An tigi ɗa renti ko ɓe rentuɗen. Waɗiren non, jaaja, hii? Allo. On jaaraama, Pampi. Kontaan, ça va? Alhamdulillah. Marsude. Alhamdulillah. Konko. Monsieur Sow, ɗum woni wayrondiral. Ah, seeɗa. Naalaa toon. Naalaa ga. On tawti en e añulla. Eyi. Jooɗe. Oy, ko naalaa ga? Eyi. Ɓe nguure nde. Ay, ɓe jam. Ɓe nguure nde no e jam? Ah, alhamdulillah. Ɗum nani? Mi tawaali tana. Min tana alaa ga gooto nawna? Eyi. Ah. Kono monsieur Sow ɓe no weli nde on. Eyi. Har meɗen woola jooni fii mo. Balɗe ɗe ne yeeso. Way. Monsieur Sow. Naam. Awa, on tawi ɗo jam? Ah, alhamdulillah. Ah, Singa, ko ɗum hollitan yimɓe ɗo? Eh, monsieur Sow, tana alaa toon. Mbaɗo weli innde. Ah, on tawdu men ɗo e yewtere. Haray ko fii fayɓe ɓen. Fayɓe ɓen yowno ɗo ɓe artira. Jooni non, haray ko men faala, ko mbuuɗi ko woni hakkunde mon onon e monsieur Bari kon, ko yo on wallu men, men henndo fewndo hay dépense men jogitaaki ka suudu ɗo. Haray ko ɗum men faala. Mi nanii ko maako ɗon ko. Ko goonga ko wii ɗon kon, hari min e moodi mon meɗen gollidude. Mais saa'i hewtii ɗo, hari affaire ji ɗi ngalaa uyirde mo. Ko min wonno obligé renforcegol mo fii no ɓantora. Donc, si tawii hara lan jogani monsieur Bari mboɗi, haray vraiment, ko telen 5 millions o. Ko telen 5 millions o, si tawii lan jogani moodi mon mboɗi. Donc, ɗum ɗon, ko ɗum ɗon mi joganii mo. Eh, monsieur Sow, hakkunde mon e adetengal affaire monsieur Sow ko 5 millions men jogii toon. Ko hakkunden e Allah on. Hakkunden e adetengal affaire oral ngal ko 5 millions mi joganii moodi mon. Hay ɗin si ɗi timmi goy. He, hay mbuuɗi wondi ko suudu ɗo ɗin. Ɗin ɗon no ɓurno 5 millions. Na affaire ma noon fii ɗi boutique ji ɗo. Min naali fii ko woni gaa ko. Binta. Na. Monsieur Sow. Na laato. Monsieur Sow. No marsude, on jaaraama. On jaaraama, madame. Na laato. En tana laato. Sina woni wayrindira. Seeɗa tun. Ko ɗum mi woni ɓe haalande ɗo jooni, ɓe wayri ka. Jaaja. Na. Jooni lan arde ɗo ko Dennabo mi ara e jii. Awa, awa, awa. Hara ane ba nani? Awa. Tane mo ton de singa. Awa. Andi ko menen tun woni ga. Awa. Monsieur Sow. Eh, Monsieur Sow. Andi ko no Jaaja, accen junnugol haala. Ɓe fuɗɗike wiide ɗo hay ɗin 5 millions ji ko sino timmi. Jooni Monsieur Sow habbe dey de'ine, de'ine. Ɓay jooni Allah waɗi mi annda, Jaaja an annda. Ɗo kono faalɗo o ko non naɓirton men. Jooni on 5 millions ɗon, yeete men konde sa ɗin ɗo wawata argol men heɓa ko men itta mbete dépense ɗo ko heɓa ko men ñaama. Hannde meɗen jooɗi hay sagginaka ɗo. Si mi maayaali, ɗin non janngo mi ardanayo, mi artiranayo on yaa ƴewtita. Awa, waɗe ɗum, Monsieur Sow. Jooni yo ɗin ɗon artu, nani? Janngo mi artiranayo on 5 millions mon on haa ƴewta. Awa. Jooni aray min mi yehi. Awa, awa, on jaaraama. Awa. Awa, on jaaraama. Awa. E? E fa yimɓe jooni hurata Allah ne? 5 millions kay, ɗum ɗo fanɗi. Ɗum 5 millions. Billahi. Kono e, Jaaja. Ah, non, non. En annda. En annda. Anndi. Ari, ari. Ɗum ɗo waɗaaki. Ko nafa ko ɓe wattanano yiila kon ni. Anndi, baay maɓɓe wowlayno, en jogitorta. Kono ko importance ndaarugol ɗum baabe mum jokka ko baabe mum jokki kon ni. Sinaa ɗum o waataano waɗi ɗum. Ay pellet, Allah na tagaaɗo, kono en fof eɗen anndi ɗum ɗo. Oo ɗo ko haala woni. Kono on, kono waawɗe. Alaa. He? Kono Jaaja he, ndaaranga mi yeeto maa go. Est-ce que a yii o no feƴƴa ɗo feƴƴito? Eyi, mi yii. He? O na mariage fus hokkiti. Ko fii ɓiyi o woni yewde. Kono Jaaja, ɗum ko ko asa ira. Ɓiyi o anndataa fii may. O alaa ɗo ɓikkun, o alaa ɓingi. O anndataa fii. Wa ñaa woni wolde fii ɗo. Min ay mi soofintaa mo yiitere fii. Yo, si mo faala o deefilay ɗo haa teppe ɗen fuɗa. Lan faa noon haalande hay goɗɗum. Ah, booba. Hannde mi nani tanti Siri e tonton Sow no yewta fii bappa wo jawdi maɓɓe ndi. Tonton Sow inni wo jawdi maɓɓe ndi. Ah, a fuɗɗike? A fuɗɗike? Habbe tun mi haalna o. Oye, naafigiyaagal ngal ko ɗum wonɗaa ekkitaade? Oye. Ka woowaano ko ndaarde ekkitoo jooni ka? Jooni noon habbe mi haalnan ko mi faalaa kon haalana. Awa wowlu. Eh, nen, ɗon anndi mi fenataa ka. Ko mi wolni on kon fof ko goonga ka. A woowaa dowaade. Awa. Hannde ko yawɗon ɗo huccituɗo yawɗon Dennabo on. Tanti Siri e tonton Sow, mi nani no woola. Wo fii jawdi bappan ndi. Tanti on noon, tanti Siri lanndiiɓe, tonton Sow inni wo kamɓe ko 5 millions ɓe joganii bappa. Wo ko jawdi maɓɓe kamɓe, wo bappa an, ɓe walluɓe. Ee, Sow no waawi haalde ɗum? Min ɗo ko ɗum mi nani ɓe woola. Min Sow waawataa lan haalande ɗum. Ee quoi, hiɗa sutii lan ka, yo ko woni kon ko hunnduko ma. A nani? Voilà. Jaajiraaɓe am ɓen, mi yaha jooni mi lanndoo ɓe ko honɗum Sow yeeti. Nego Jaaja. An a anndaa nde ñande kono ɗum o waɗi o de. On mi waro tawi nan ka yaasi. Mo ñenturo de nani ko hettagol si tawi Allah wolde min goɗɗum. Mi faalaa na ñentagol tun o. Min e karo. Kono anndi lan. Ay mi seeki mo yitere taw. O yilti ɗi koy. Nani ko gite an ɗi. O annday ko maamaaje ɗiɗi ƴoƴuɗe o tawi ɗo. O annda. O annda en woni. Nandi ko maamaare ƴoƴi wo ko ndeya jombi ndeya. Anndi. Neene makko hara imminta mo ko a inna yo yurno. Kono o faalaa na yurnagol tun o watta. Et puis he ka singa. Ɗi mbuuɗi ɗi mi jonnuno ma ya jonnu o yano. Kene wo mi jonnaali. Laaɓa hakkunde mon de. Ii, min de ñande mo faami lan makko, way ɗum min kadi mi accata ma ɗum heewi. On sa joni mo mbuuɗi, ko ya. On jaaraama. Jaaraama. Jooɗi jam. Mi artu yo en yiidu yewte. Aw, hino men yeeso ma. Ñande mi yiino ɗo Monsieur Sow. Ah, te sa yii ɗo Monsieur Sow, ɗum no regarde ma, ka ɗum ko haaju ma non? Jeya ta hawju taw, habbo haa woola. Ko honɗum waɗi? Honɗum wonduma e Monsieur Sow? Ah, min na fii mettingol de mi ari ko ɓayen fof ko e neene gooto ɗo, ko sabu ɗum mi no landoraade. Ay, meɗen heɗi ma singa.